كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا أبوتي يا مدير مودي كركا هيكا كركا بلدو أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مور مويل أبوتي يا مترنو مودي كركا هيكا مور مويل كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مول موال كركا هيكا كركا بلدو كركا هيكا مول موال أبوتي يمترنو مودي كركا هيكا مول موال kadi mbiɗa yaɗo nene ma buuji mboɗo mi ar wiyete ya toon seere kadi mi yiya ɗum anani kadi an noon alay saago jewte jiirumami ni Kadija aɗa yoomi de Kadija aduna wonani kadi mbiɗa yiɗi gartira hakkille ma e hoore ma hen mi sikkuno min saɗa yiyami a hullata a fayata kadi mboɗa andi ko gacci gonduɗa te gacce ɗe wona e maɗe payi ay haala ko ɓe mbiyata ko pulaar ko haala so haalama wona to ko fayto ko jeeya koto ko immito ko jeeya ay joom galle ma no wayni ko hollimi ko ene waye amni ko ɗum woni ko musma nena ko ɗum woni ko mettuma kono mboɗo yiɗi gartira hen hakkille ma e hoore ma ay aduna kala ko wima saɗi wayni mama ko jiiɗa fof gasi hay hunde ala ko ari dumade e aduna haydara kono mbiyanno mami henki hecciyankini ya wallitoro muñal oɗo abu ko kesi mum kadi kiɗɗi mum jangtede woto nangir neɗɗo o jikku mum nangirta neɗɗo o saɗa yiɗi ɓoydude e makko ko jikku ma o an noon jikku ma o ko jikku moƴƴo ko an moftatamo ko an nawortamo oto wattu hakkille ma e ko waɗata ko oto wattu hakkille ma kadi e ko yahata ko min so tawi Allah jaɓi ɗum ittani mi ɗo e galle he mi haɓata e makko mi dugdata e makko mi sippirta e makko waddata e makko mi ngara ko esam wonko mbiyanmomi joni ittete ko ɗo woodi watteɗo ala ɗum noon kadi mboɗo doganma hen ɗuman an ko an tinnoto ɓeydu tinnare ɓeyduɗa ñiɓade e suudu ma hemin ko ɗum tan woni ko mbiyanma nene wallay nene mi dañi ko kalɗa ko konngol ma ko gotol guila hen ka hande ko waajur tan kada haalata tawde waajur kono nene wonko welani min ko an jibinimi sa are galle he ɓernde ma ɓuuɓani walla a fewani hen no jiɗɗa wonirde ne wonirani hen noon min ɗum welta ham nene min tan Abou Thiam tan an tan somi ronki dañde hen ken ɓuuɓa ɓerdam aɗa andi nene ɗum welani min joni komi batude dañde ni gacce joɗɗa mi wawa waɗandema ko jiɗɗa ko mi wawa hokkirdema no jiɗirmi ni aɗa andi ɗum nene ɗum welani de ka mawɗo tan aɗa muñi aɗa waɗa fodde jinnaɗo kono min mboɗa andi welani tawi ko Allah welani natti welde min welani haydara koto teftoma tan ko ɗum mbiyanmami saabu sinno woni no hande ko yummum Abou wonnoɗo ma nangu ɗum comme no ko kañum jibinma ni comme no nangirɗami ni ma jaggirmo ko ɓuuri ɗum sinno ko famille makko endam makko bawno ɗarde ɗo fo acciddinat ɗum kono noon neɗɗo wona no wini way kono wayni tan way Abou nangir ɗum jikku mum hankadi on ɓoydi a foti andude ɗum a foti famde ɗum hankadi haydara min taw tan min ko banggal hooram hay hunde musanimi hen haydara mettanimi hen kadi min hooram de nangir mum tan ko ɓiyam comme no nangirmami ni ko noon nangirtumo ko alay sago ene mettuma nene kala darami tan haydara min so mboɗo yima ala ko metta kala darami tan haydara kono min mboɗo andi hayno mbaɗani co min no mbaɗa tan yiddemi nene hursindemi ni mi ronka dañde tan ken ɓuuɓa ɓernde ma hanini taw ko min jogui ɗum kono kay min kay o ne bettimi إيه ده؟ عملت إيه؟
wala seydam ayde seyni ma de nen do kiga ton nani mbeɗe miijuma nga hannde kay komi somi yaara mo yiɗo to naɗɗa ko mi naatana ɗon ni wonde ko mbeɗe yinno yiidema no feewi mbar ko jam jam ɓolo kon alhamdulillah wallahi jam ɓolo alhamdulillah wona aɗa selli kam wallahi mbaɗe jam gallo fof ne selli wallahi kam fof ɓe jam wona oɗon ndeeji jam tan ni en jetta Allah hawɗum ni masa alhamdulillah jam tan alhamdulillah ko mawɗum kay har kala wondi an ko jinnomi waddude yidde yiidema ko an affaire on ne leene de affaire en projet divorce yo projet divorce très bien wallahi haali gonga way mbaɗen hen aɗa hen ko ni jaggirmi ɗum nda min memodiri ɗo e waajuma mina makko min baddiɗo ha wuli mbimam dewgal ngal mi ittat ɗum ha o nani ɗum e nofuru makko très bien wona très bien ɓe ponmi nodduɓe ɓe fof kadi mi noddiɓe mi haalniɓe mi wiɓe hakkude Seydou e Assou kam guitto dewgal ngal très bien kamɓe fof ɓe mbi kam kala no mbaɗirɗa ko noon wawi aɗa andi dewgal ko humi ɗum ko wona ɗum firti ɗum gonga wona wallahi wawi wonmo jottodirmi ceernam mo koolimi eyyi bawɗo eyyi biyeteɗo ceerno Bocar Diallo ceerno Bocar Diallo gorko mo nakara eyo nakarnaɓe ko ha ngaɓe yow ko nakaranaɓe la ilaha illallah gila kalanmomi alhaali o o wi ngaɓe goni toon min wima noon ɓen kay so mbima tan ka maayo ni saɗa wawi sooda kasanke ceerno Bocar ɓuuri hen bonde he yo ay Abou Thiam gila kalanmomi eyyi o wi kam ɗen noon gueɗe kam mi woppitɗo ɗum e sukaɓeɓe ɗum min mi hewano ɗum wadde ndeysa way sababune ma eyyi ala mitata dewgal ngal tan ɓe karmodirat mimi alhamdoulillahi rabbil alamin moy heede bojo ceerno Bocar way sa yi alhaali o ɗeɓi lelde seeɗa wonko namni kam man nodda yimɓam pour yoɓe mballu kam mi yaltina kalis on ɗon mi tottanmo pour sadaka o ayi ala e ɗum kay ala ko probléme ɗum woni probléme a haalanno kam tan ko namdi aɗa andi sadakaji eyyi no ɗeɓi muusde seeɗa allah min ala probléme nda to Seydou nanni cukalel ngel ceerno Bocar yiiɗum wiiɗo pour o yaltina ɗum ko sadaka tiɗɗo o namni ayi sadaka no foti temedere ujunere 500 la ilallah min wolini cikanno maaro ko dow ko kaɓɓe mawɗe 500 ko kalis de allah 500 000 mami totta 700 000 francs te 200 000 o tottana kam Assou wona heblorade 500 000 o tottama mbiyama ko sadak makko 200 000 o noon mbiya Assou ko min totti ɗum yo wona heblorade tan wona fewnude ɓanndu ndu ɗum kay ɗum gasi jam ɗum gasi nda ngal ɗo dewgal kam foti ko bonde ala ngal bona ngal foti ko bonde ambi kadi bawɗo café waɗat koye barigal wallahi te oɗo jaw no min mi anda min ɗum ɗo ñande kemmi Assou ñanden hunde welade ala a heɓa ɗum somi heeɓi a heɓa ɗum yo mami sehnoro Saydou la ilaha ala ɗum waɗat Muhammad Abou Thiam rasulullah sallallahu taala so gonga weeli Allah eyyi ko an wawi jogade Assou yo ko an haddani Assou o Saydou wawa ko ɓanndu Assou Saydou wawa ko namni ko min tan jogui ɗum an tan jogui ɗum min tan jogui ɗum ɗum woni gonga jam yo aɗa andi min gila garmi jiimi Seydou ah mi an gila jiimami cikkano an woni joom galle Assou la gila jiimi Seydou mbaɗmi découragé de ale saw neɗɗel bolle puy wawi mam ittu ɗum so Allah Saydou ɗasɗi dewgal ngal iwa ine ɗaasi eyyi way kono o Saydou way kono banana jaaɗa ha ɓendi ha buutiti ɗeɓe buutitade ni boni anim noon to ceerno Bocar iyo numéro makko neni nen son allo ceernam ceerno Bocar Diallo mbaɗa e tampere no Mbournaɓe ha wonani Mbour aɗan nakara no nakara naɓe wuuro Dialluɓe naɓe mba kam fo eɓe jam tan alhamdulillah ala korka mbaɗan wadda hen tan ceernam korka mbaɗan wadda hen tan ala hikka kam ko Matam koroymi woni banam debbo desaɗo Matam o eyyi Assou aɗa andi Assou wallahi kañum alhaali Assou noon tahi noddumami ɗo ceernam nda Assou no jiiruɗamo ni omon ɗo Matam
omo muñ e dewgal makko waaye gorko makko rokkaani mo jam fiyan mo jammay ñaloom wallahi o fiyat jammay ñaloom hay hoddiiɓe Astou mbi o meeɗimo fiide haa o tongi ɗum Astou noon nen waɗa masala haa aduna noddirmami noon ceernam pour mballa kam dewgal ngal iwa ha eyyi ana woppi ɗen noon gueɗe alam eyyi ko ɗum tawi nodduma mballa kam hen an a woppi ɗen noon gueɗe way min ma wallam hen ala sa wallani kam hen bone men debbo ma maayi ndax joom galle tottirta ñaam tottirta yara ha paari kadi waddi hen piggal ɗum no wawi wonde ala mi yiiɗamo woppuɗo min kam jiɗɗo haade lewru ndu mayde yo dewgal ngal bon somi arta mi artiramo eyyi inchallah ma nodditam de eyyi tinno saabi Allah ceernam nodditam Diallo mi salmini nakarna foof mi salmini wondiɓe foof Allah jarama joom galle o Seydou o wiyete Seydou Ba eyyi Seydou Ba o wiyete sa sohli inde yumma ko haalnam sa sohli inde bamma ko haalnam fof mam lijji ɗum min tottuma ɗum Allah jarama iyo Seydou min yeer sular Seydou min noddate guerre Seydou anda min kam wonko jiiɗumi e Poutine min guerre mi ruttinta ɗum caggal ngal dewgal wallahi mi bonnan ngal ha ngal bona mo ser Astou de mo wayru lelade fo Astou jungo de sam serte makko